bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV ɗo gonɗon eno gonirɗon on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere kono kadi on bismama e yewtere men pamen pamminen en juuli e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum ko caggal nde jettuɗen jomiraɗo joom baɗe bawɗe o nde o hokki en fartange e hande kadi arde gam huccidde e bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe ɓe ɓe ganduɗa ene batti hakkillaji mumen no feewi e Pindi TV tengti e nde ɗo yewtere pamen pamminen nde tawno Pulaar wi ko aadi bil aadi kala pirtowo aadi ɓe mbi ko ñaamo jiiba ɓiɓɓe fulɓe noon kañumen gona firtoɓe aadi ɗum waɗi pamen pamminen kañumne firtata aadi hakkude mum eɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV on bismama noon kono kadi on mbiyama kala ɗo mbawɗon wonde e dunde baba adama he gande min tawi on ɗo joɗɗon min dicci koppi min calmini on salminago wondugo nide ene wari kono kadi en dekki juuɗe en ñaguima bandiraɓe duwaw e kala e saaha en gartidi e terɗe rédaction no gowɗen ɗum wadde ni tan e kala e saaha wondude hen e Elage Bassar gorko mo tulde Dimat mo gowɗon e oɗo saaha ayaw muɗum e jewte kewɗe e nder Pindi TV kono kadi en gartidi e gorko pullo o machallah ɓimen Moussa Nia sikki ala o wayri plateau pamen pamminen kono tan golle ɗe ne jokki machallah ɗum noon hande ko ɓeɗo ɗiɗo garduɗen e mumen gam addude kadi toɓɓe mantinide faccirde ɗum kadi bandiraɓe mbawa hen hebde humpito kono kadi mbawa hen hebde famamuya no gowɗen ni tan wadde en garti kadi e toɓɓe joyyi ɗe ganduɗa ene jeeya e ko ɓuuri mantinade e actualité ji leydi ndi ɗen toɓɓe noon ɗe cuɓiɗen ko adi foof woni ɗiɗo accident ji ɗi ganduɗa ene teska e dow laabi leydi Sénégal tengti e accident mo ganduɗa haqqillaji foof e oɗo saaha inen goni e muɗum woni accident baɗɗo hecci hanke alkamisa o ɗum ɗon koto diwan mo Matam to yooɓi pittali kewɗi kono kadi eɗen gandi gañiɓe mbaɗi hen kono kadi woodi ko wasa hen e to banggue kaɓirɗe ko wona ɗum ma en paw hen alhaali on mo ganduɗa kañum woni Guy Marius Sagna sikkala eɗen gandi kankone haalaluji makko keewi e nde ɗo yontere tawi jeeyi sababu o ko konnguli ɗi o suuti toon to suudu sarɗiji ndu CEDEAO o ko refti hen ko pawaten hen ko nanggal Suzane Camara ɗum kadi ne jeeya e ko tengti e kabruji leydi ndi e nde ɗo yontere sukajo mo ganduɗa koye landa APR jeeya caggal konngulɗi suutuno faade hoorejo leydi ndi président Bassirou Diomaye Faye e hoorejo jagorɗo mum walla gardiɗo jagorɗo mum hono Ousmane Sonko ko refti hen ko wonata toɓɓere meɗen nde ganduɗa ko nayaɓire ko gonka landa APR ɗum ne kadi ine jeeya e ko yardate ata e oɗo saaha e guila e gonka Amadou Ba ha e ɗe jalte e kewɗe ɗe ganduɗa ko ɓen yaltoɓe o landa joguinoɗo laamu ngu kono kadi toɓɓere men wattidinde koye société woni ɓe sukaɓe ɓe ganduɗa tanaji keewi e leydi ndi oɗo dumunna tawi sukaɓe ne loro hen so tawi en mbi noon ma hakkillaji jaa e sukaɓe tato mayɓe ɓe e nder werla kono kadi e sukaɓe wonɓe ɓe ganduɗa kañumen ne keddima e ko wayno boyli ko wayno bassin ji ɗiɗo ɗi ganduɗa ine teska e leeɗe kewɗe ha e ko nandi hen ɗum noon ko ɗum ɗo wonata toɓɓe men hande ɗe ganduɗa ko kañum tigui woni ko gadduɗen ko adi foof haade men fuɗɗade mudde yewtere men en calmodirtu e worɓe fulɓe ɓe Elage Bassar a salminama mi salmitima Hadja Halima mi jarnima no fewi en calmini musidɗo men tedduɗo Moussa Nia mo ganduɗa hoorema vraiment enen gowi tigui rigui joddade mum e plateau ji kadi ko jaydiyanki ngana tabarakallah machallah mais ko wona ko ɗum en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV kala te mbawi wonde nder dundu baba adama o en ñaguima Allah subhanahu wa taala yo rokku en fartani kala ko wawi yewtede oɗo émission biyeteɗo pamen pamminen taw kadi ma waw nadde hakkillaji kadi wawa deje toon ko noon yo Allah hokku en oɗon fartange calmodirten e banggue ñaamo koye Moussa Nia gorko mo garli ɓiyam mo ganduɗa koko majjirmi Moussa no finirɗa ɓe mbi ko neɗɗo yiira e ɗo ala no woodi voilà laggal ɓoyde ndiyam foof wattata ɗum nooro wayrude yaay boy wayrude joddade mum kono waylata e dara tigui en jogtima fartange kadi jottitaɗe e maayo oɗo subaka e arde yewtude bandiraɓe famde wone toɓɓe walla fammindeɓe wone toɓɓe en jetti Allah en julde e Rasul sallallahu alaihi wasallam en mbiɓe kamɓe kala wonɓe nder e bowol leydi en calminiɓe en juurimiɓe en garti kadi no mbiɗa nane ni fe woddude e mabɓe oɗon aade mo gowden e mabɓe kamɓe kala ɓe calminama yeeɓiyankoɓe Pindi TV Moussa est ce que aɗa andi yeeɓiyankoɓe Ayawo Pindi tengti e pamen pamminen eɓe katojine ma e plateau
tengti noon e kuccodiral hakkude ma Elage Abbas Sarr hen sahaji pele o eɓe jiɗɗum ɗon mi rewat ɗon tan mi salmina e leƴƴande guiƴam Galiba gonɗo toon to dowle Espagne gorko mo jaara e jammule guirlaji a salminama Moussa Nia hande nan ɗo huccodiri e Abbas Sarr Abbas ko opposant on perdude laamu e sa perdi laamu noon on ko ganduɗa jaɓata sa yi réalité o yo wawata yonnude donc ɗum woni probléme o ɗum woni caɗele ɗe Abbas wona ɗum ni aɗa andi woni caɗele ɗe tan ko aɗa andi so kalkala ñamlu ko moƴƴi tan aɗa noon miñam docteur Moutar Ly kañumne aussi wi ko Elage Abbas Sarr kam kañum mbiyata ko APR wona journaliste walla Moutar Ly a salminama denɗi aɗa andi wona ɗum ɗon c' est à dire que neɗɗo ene wawi yurude ɗum e on ɗon fannu mais sa yurnima au fond a ƴeewi fewji ɗi mbatten ɗi analysé tan a andat neɗɗo o ko ƴettude position en haala te ko réalité tan kalmi ko ɗo joni comme par exemple hande sa yi hande Moussa Nia sa yi Moussa Nia hande ene haala kaɗo haala en waɗimi indexé ko opposant ɗum ɗo fanmi joom tan sa yi Moussa Nia ne waɗimi indexé comme opposant walla ɗum ɗo c' est à dire que aɗa keeɓi ñamlunoɓe aɗa sa ñamli hunde sa yeɓama tan a mettinata ɗum waɗi kala kaɗa ñamlu ko moƴƴi ko nden jonde oɗo saha joni ɗon ko ɗum waɗi hankkadi toɓɓe kewɗe sone haale tan kamɓe ko ɗon ɓe ɓaroto ɓe ƴewata ko woni ko lawol e ko wonani e lawol ɗum noon bandiraɓe ɗum ɗo ko hakkude laaña tan wonno toɓɓere men adinde Elage Abbas Sarr koye ma gadortomi ko ɗiɗo accident ji ɗi ganduɗa ko teskaɗi e dow laabi ha e heccanke alkamisa o en jii oɗo accident musɗo oɗo accident kadi mo ganduɗa pittali keddima hen ko ene wiye pittali jeeɗiɗi ha e jeetati kono kadi wonɓe ganduɗa kadi ko gañiɓe gañanɗe musɗe kadi ɗe ganduɗa ina hulani haade tongode nde ɓeydade ko nandi hen yiyande ma e ɗiɗo accident ji ganduɗa guila nden ha hande ko rogere nde ganduɗa nana une ronkama yo ɗiggu laamu certes waɗi peeje e peccorɗe peeje fof daɗɗama ɗo kono ha hande ɗi accident ji ne jokki e Halima aɗa andi ko hunde musde sabu oɗo accident baɗɗo toon to diwan mo Matam o siftinata kam ko accident bannoɗo toon to wuuro ngo no wiyete Nguen Sarr accident bannoɗo wonno ko le 26 juillet wonno le 26 juillet nde waɗi nde kene tolno e presque mawon sappo e bis mon mawon sappo nogas e neɗɗo donc wasi en fitan te e nder ɗum ɗon nder nden ɗon hitande tan 2023 on ɗon janvier 2023 le 19 janvier 2023 kadi accident goɗɗo waɗi ɗon e Sakkal te kadi mbaɗ noon aɗa ɗum no fowol ko adda ɗum mbiɗa heewi haala ɗum à chaque fois ɗo goni fof mami haala ɗum mbimi ko tant que en mbaylani comportement men o tant que en mbaylani en jaɓani tugnade e code de la route kala ko mbaɗɗen e tali ɗi enen mbaɗa tan kono enen gandi en gonani sécurité eyyi ɗum woni ay respectude kulɗe sa respecti kulɗe tan woni a respecti code de la route code de la route kañum woni kamil tali hen dognowo hen foti tugnade passager hen foti tugnade client o hen foti tugnade sécurité manam dadiɓe fodɓe rende men ɓe ko hen poti tugnade kono ko ɓuuri ko hulɓinade woni hay goto e ɓeɗo ɓe limtimi respectani tali o respectani code de la route ko wi ko ay joni sa ƴeewi auto ji kala hen auto jawo waɗata surcharge déjà sa woni surcharge a natti wonde sécurité te chauffeur gardiɗo kañum jaɓa ɗum ɗo yo itte haalaɓe bien sûr mais hande ɓuuri accident 6 kilo hande ɓuuri par ce que oɗo accident badde to diwan Matam hollitama e wonde nombre gonnoɗo e minicar o yawti nombre yawti ko fonno hen wonde kadi rutti kadi ko auto ji nayeji auto ɗi ganduɗa hoore madi yo Allah yaafa gonga ni auto ji ko nayeji noon noɓe kaldi ni auto biso e mini biso e camion o foof ko nayeji auto ji nayeji donc ɗum ɗon ɗin ɗon auto ji nayeji wiyat tan que mbawa so mbanno respecté seeɗa boom tan code de la route tan en wawi taw ɗum ɗon wawi ɗum kono malheureusement ɓe mbatta ɗum respecté bon ko rewde ɗon kam duunade dendagal bandiraɓe wasɓe hen pitel men gañiɓe aussi enen ñaago Allah subahanahu wa taala ndo Allah ummintu ɗumen vraiment côté galleji men kono kam ko wiide kam so tawi vraiment en danki wadde respecté ko mbiɗen ko accident ummugol mum ɗo sattat ummugol muɗum ɗo sattat Moussa Nia ɗiɗo accident ji hande o laamu ngu peeje fof daɗɗama
ɗum kala laamu arnguɗo en jii ko waɗate hen ko fof peeje ɗe e heewde kadi hen sahaji kuule ni ine gona hen mais malheureusement ha hande ronkama yo ya saabu sa ƴeewi laamu ɓennugu ngu wonde wiɗo surcharge o hankkadi koko ƴewta ɗe alhaali ponoje kaalaɗo hennene alhaali kadi dognugol ngol hay jamma o hankkadi woppa ha laaɓi saabu wiyede wonde ko ɓuuri hewde accident ji ɗi ko jamma kono kadi ha e porte bagage ko nandi hen ɗum ɗon foof woni no kuule ɗe ganduɗa ittama ɗo haala kono ha hande en donki hay ñande en El Malick Ndiaye won accident mbaɗnoɗo nde yi toon en jii kanko jagorɗo tambiɗo ya garta o ɗum foof ha hande haɗani Moussa hol feere nde ganduɗa ina foti daɗɗede gaga ɗum ɗon jaafoɗon e konngol ngol noon kono ma accident goɗɗo kadi wadɗo joɗɗen kaalen welani noon haala ka welani kono accident ji goɗɗi walla accident goɗɗo ma wat joɗɗen ɗo kadi kaalen sikki ala Abbas haali ɗum nane e konngol makko ko comportement d' abord e comportement o so ƴewani taliji ɗi paaɗani heñarde ne heewi goho otoji moƴƴani ɗiɗi wonani ɓe mbawa otoji mais ko mbawɗa fof so tawi teere nde ardaki machine a wawa ɗum maîtrise machine ko machine tan ɓurnoɓe wowde machine aji mbaɗe guiley motoji guiley otoji kala mbiyanoɗo ne wawi ha nanta inde mon excès de vitesse e ko way noon heewi nde heddi hen ko yidde wiide peeje daɗɗeteɗe ɗe oto nan alan peeje ne mbayi no milliard uji nantaɗi milliard uji nantaɗi a meeɗi yiidede a yiirade jamais de la vie nanɗe e journal tan walla jeeyaɗe e journal kono milliard uji a yiitaɗi yama noon peut être ɓe arde mumen ñawda nden saɗede arde oɗo gouvernement baɗɗo juste et nan baɗɗo vraiment compétent tu vois wonɓe kadi des jeunes a faami jippade sur le terrain e yaade à la chevet des populations ɓeene mbawi ñawdude ndeɗo saɗede saabu wonko yiya hen walla honko fuɗɗi yiyeede hen e honko ɓe puɗɗi hollirde ko en fait par ce que yimɓe cohli proximité honko woni proximité taw wonande accident waɗi tan de woni nde jomum en jiyere yo jiiya à chaque fois gandine vraiment ɗum ɗo ha e nder gueɗe ɗe to mbaɗata to exactement ando joɗɗa ɗo joni aɗa wawi ƴettude juste mo hokkuma link nodda keɓa permis ma de conduire aɗa beele ko hunde fonde wonde e Sénégal étranger heɓa permis de conduire ɓinguel leyɗe heɓa permis de conduire keɓa permis de conduire taw mais an anda hay volant no jagguirte keɓa permis de conduire taw hay code goto waɗade maîtrisé 1 2 3 wiye kanko de fuɗɗima dognude Abbas watma expliqué seeɗa koccaɗo oto binda caggal to débutant sa tellime e a péage walla tellime lawol ngol a warat yimɓe ɗum ɗon fof ko hunde fonde iwde saabu wiya ko laahuɗe ene waɗi koɗuji mum laahuɗe ene waɗi yimɓe fonɓe wonde hen laaruɗe ene waɗi lawol ngol poɗɗa rewde ha nabba e ngol ɗo lawol taw gonda jomum ne andi droit mum en andi ko dognata excès de vitesse aɗa yiya hay panoji mum mbaɗa l' excès de vitesse tue levez votre pied jomum wiya ɗo e fuuro ko ma waɗa 5 heures de temps sa yettima Allah ne welata wallahi majjande yitere oro holko ganduɗa wonko vitesse mo dogata haqqille jaɓani ɗum conscience jaɓani ɗum 180 km à l'heure cuɓoɓe mbaɗi hen 200 km kono kamɓe mbaɗa kuluwe ko 130 sa yiyama dog ɗum France ka jaggereɗo a suusa dogde ko diwi ɗum kamɓe mbaɗi ɗum hen c'est vrai mais wona ko waɗa foof ayi ndiyam ɗam jerten ɗum ko source vital mais holno jarirta ndiyam savate fatigué tampinere walla yamani wara jomum tew kañum woni ko wurnata wadde kala ko ɓurti tan ko rumata Sénégal ko sande lende mandita sandolinde wonde la jeunesse sénégalaise candolinde nde ne heewi yiyama ɗo ɓiɓɓe ministre ɓe dogni otoji ha pilmi yimɓe mbari ɗumen e laamu ɓennugu kono yiyama ɗo gendarmeɓe e laamu kesum ɗo yiyama gendarmeɓe dognuɓe otoji ha jana yimɓe exemple tan wonkoy non c'est à dire que laamu kesum ɗo waɗi ɓe gandanɗa hoore ma taw ko dadiɓe fonnoɓe dandude yimɓe piri yimɓe maayi taw ko gendarmeɓe mais wona ɓinguel ministre ɗi Mariam Sarr o ƴetti oto yummum ala bon jinmi wi tan aɗani ɗum ɗo woni oto janandi gañi woni hen yimɓe donc no ko yidde wiide tan ay yaroɓe en jiiɗo kay ardiɓe hokkade direction ngaji nen nder nden jaggaki enen jaggaki en jeri charité bien ordonné commence par soi même Moussa tawi aɗa wiya Moussa wona taggi konngol ma an sa tawi tan a woni ministre en tant que aɗa eto ñawdude wone gueɗe yaro an a régli gueɗe Halima pari
halima a faami wonde ɗo ay c'est-à-dire yimɓe kala accident de la route mais kalɗa haala yari non mais an kalɗa haala yari mbiɗa ministre yari non bi ministre yari wona ministre yari bi ministre yari haala accident de la route mbimam noon ɗum wona changement de comportement kadi yimɓe mbaɗa intensifier les postes ɗo aɗa dogo ɗo jaaha 100 kilomètres taw hay poste goto ɗo contrôle a yettaki ça c'est vrai wona hunde fonde wonde ya murtani ɗa yoɓe jaafoy konngol ngol wona pays développé pays kewɗo pagaye kono kalɗo jaaɗa ta poste kono hakkadi dogat ko dugdu hay goto wawa famde otoji mbaɗa ha contrôlé dogoɓe mbaɗa ha contrôlé kayitaji mumen mbaɗa ha contrôlé ko woni nder mumen te oppe kadi e nder permis walla e nder kayitaji jomum lomba hen 1000 francs ko policier on corruption yoyu ha en tout cas ko hunde nde ganduɗa an papier ma timmani vitre bonɗo seeɗe jomum foti dartade walla jomum fotani yaade ko infraction wadde ɗiɗon infraction ngaji jomum lomba hen 1000 francs hokko ɗum policier ɗum addi ɗum fof gouvernement o ɓenni non mimi aɗa corruption routier addi ɗum ko moi je suis tout à fait d'accord 2012 ha fayi aɗa nde puɗɗimi nde haali mbimi e wonde ko ɗum responsabilité partagé que kanko oɗo Moussa kan kalowo omon hen min kalowo mbeɗen hen an kalowo aɗen hen yeeɓoɓe men ɓe eɓen nder henete aɗa holko saabi ɗum ko gore men fof non c'est à dire que gore men fof au lieu que ƴeewa intérêt général o ƴewata ko intérêt ma personnel ay comme par exemple min so duttima caggal so haali haala yaroɓe mais ɓeɗo ari hannde won jaggaɓe hannde en dokkat poste de responsabilité woni débat o yiɗi wiyeede tan ko jomum so fawama e dow tali o walla sa fawima e dow tali o kalta ko haala Pape Alé Niang eyi so tawi no oɗo gouvernement horno ko baton fawre makko o howi ko gouvernement laissé aller ala laissé passer ala mais on ɗon neɗɗo huccite neɗɗo batnone après rokkere poste de responsabilité en gari hen won ɗon poste de responsabilité c'est bon on to ɗon poste de responsabilité mi ñamtetede heddi Moussa non accident ji en tout cas haade men gaynude ɗon mi yinno kadi mbeɗa jogui hen mettere e muusal woni accident mbaɗɗo Médine Gounass o ganduɗa hoore ma ko fonnoɓe darade a faami kajow ɗum ɗon a faami so wiyama comme par exemple gendarme kañum joguino oto ene dogno waɗi wadde manipulé portable muɗum a faami ha yani e gorko mo ganduɗa hoore ma ko babiraɗo goppuɗo sukaɓe ken tolno e jeetato a faami mais dawannoɗo guesa muɗum so yane muɗum on ko musiba ko musiba te fonnoɓe hajade fonnoɓe haɓade a faami won accident waɗa fonnoɓe darade so jimama aɗa waɗa infraction jagguma ɗum woni ɗum addi corruption ngaji tigi ko ɗum wondi ko caɗele ɗe muusi quoi eɗen jiiɗiɗon naaɓe gawol naaɓe kamɓe tan voilà e accident baɗɗo hicca ɗum ɗon noon addani men hannde ɗo ɗo gonɗen ɗo laamu ngu ɓe garduno ɗo ke slogan goto jubal jubanti min kam jimi ko jommi jaahle o ɗum mi hay tare ala ko juum jaahle juum jaahle jommi juum jaahle jommi walla juum jommi jaahle juum jommi jaahle voilà kañum lomti jubal mais so tawi comme par exemple fonnoɓe darade fonnoɓe hajjade so tawi kañumen jaari mum en paroyim wonti slogan kesso so renani noon kanko e Djiby Dieng ko kamɓe ndenni ndeɗo feere ɗon ko noon juum jommi jaahle min mi waɗa rejoindre Elage ko wi ko e jommi jaahle mo fi nekk partima gonɗo e bakkere poɗa loftude non mo code de la route o ɗum ko probléme ɗe ganduɗa ko mawɗe e nder leydi men Sénégal min nde min janggata code moniteur amen o wiyanno ko accident sa yi waɗi tan tar ko woni hen goppuɗo code de la route ko fonno wadde respecté ko kadi on mo jejjimi mama haade men passé lawol ngol moƴƴani lawol dane mayo ngol moƴƴani ko dulmaji ɗon ɗon poɗɗa nabbidde e dow tali o koye rana tugga ummade gawol tan lawol ngol moƴƴani ndungu ngu fuɗɗimarde CSE aɓen toon aɓene dane mayo sud e dane mayo nord mais haɗi ɓe jokkidde ko gouvernement jogorode jogi compagnie Aliou Sow Sahelen o ene joguiniɓe 50 milliards so tawi koye gurdam Aliou wonno
so gurna makko no kanko wadata ha para heddo kanko hakkude makko e laamu walla ɗum noon ko caɗele mawɗe ɗe ganduɗa ko erango tan faade laamu leydi Sénégal hande o ɓe gari koɓe hesɓe yoɓe mbaɗ feere ɓe daro lawol ngol jukkire balɗe yimɓe e laabi ɗi kono kadi ɓe mbaɗa kiisɗe kuule kiisɗe jakoɗon kuule kiisɗe e oɗo alhaali beele kam hayso tawi gasani à 100% ko ɗum jiɗɗen so gasani à 100% ne kam woda kam ko ganduɗa vraiment ma yimɓe faw hen guira mumen woda ko ganduɗa kadi yimɓe memira ɗum juuɗe mumen ko ɗum ɗon woni ko ɓurani en kona ɗum en payat e toɓɓere wonde panmi ɗum koye laamu ngu Elhadj Abbas Sarr min hor wattam ɗo jeeyaɗo laamu tawɓe jeeyaka hay toɓɓe goto payen e alhaali Guy Marius Sagna konngudi mum ɗi ganduɗa ko toon to CEDEAO to parlement CEDEAO Elhadj Abbas Sarr ko kanko Guy Marius Sagna o wayi tan no CEDEAO to no ñebbere wotere tan e nder barmi ni sababude konngudi sababude so ƴetti parole haalaluji ɗi o haalata en jii konngudi hakkude makko e ɓen ɓe ganduɗa ko kamen goni wonɓe toon ɓe en jii konngudi ɗi o suuti faade e ɓen mawɓe leyɗele ardiɓe CEDEAO ɓe kono kadi en jii haaluluji makko faade e ɓe ganduɗa kamen goni umminoɓe banggueji goɗɗi arɓe tawtorede CEDEAO parlement o tawi jeeyaka hen ɗum fof o joopima ɗum e goɗɗum hol yiyande ma an e gonka oɗo Guy Marius Sagna ɓe mbi koye gonga woni ɓe mbi o wonani e gonga e aɗa andi Guy Marius Sagna kanko omo jikki jikkuji ɗiɗi ha tati sa ɓoyi saɗa ɓooya yewdema rek so ɓoyi seeɗa majjata ay Guy Marius Sagna a sikkat kanko comme par exemple hande wonno yimɓe ko ɗum tan jiiɗi ko ɓurɗo wawde tan kala ɓurɗo wawde wullude ko on tan eɓe jiiɗi ɓallaji Guy Marius Sagna ko gullowo goto kala probléme mbaɗa yimɓe en jatoon ɗum makko en goytonomo pour o wawa yewtinande ɗumen et c'est vrai ko ɗum woni kadi foti wonde darde un parlement manam mbasa wonde leliɗo bonande nde woni kanko ko leliɗo eyyi o leldi ko jogade jikku cukagu mbiyongu e wonde waɗata ko révolution par force ñanden mi haali ɗo plateau ñanden mi haali ɗum ɗo plateau mbimi révolution forcetaki ay révolution arat ko nden révolution yoɗata a faami par ce que nden kala kaɗa haala kalta ko ɗumin Guy Marius Sagna kala ko waɗi toye CEDEAO mais en jii ɗum o waɗi ɗum ɗo enen en meeɗa yiide neɗɗo en meeɗa yiide député daro e dow tabal en meeɗa yiide député ara jagge urnuji suutu wi no weddo en meeɗa yiide député wiya wotataki en meeɗa yiide député jagga kayitaji poɗɗi wotere sec devant peuple muɗum mais on so yeehi comme par exemple au niveau du CEDEAO o ɗumin c'est parce que aɗa jomum so manqui kadi respect e wonande comme par exemple ardiɓe leyɗele ɗe on kadi o felnaki par ce que o waɗi ɗum aɗa sa idimo manque de respect sa idimo manque de respect chef d'état ma a wawata respectude chef d'état goɗɗo sallallahu alayhi wa sallam wallahi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam konngol ma nana ara Elhadj a rowi non c'est à dire jimmi wi tan ko Guy Marius Sagna ko waɗi ko manam ko comportement mo jogui o mo filni hen banggue so tawno comme par exemple o leldaki sawde sinno o leldi ko ajjun tan a faami a yiyat o forçata révolution mo woni e dow muɗum et il va mayi il sera un très bon parlement mais malheureusement o forçat ko yiɗi ko wonde e dow muɗum par ce que tantôt il se dit activiste tantôt il est partisan de parti tantôt a wawa comprendre c'est à dire ko ɗum ɗon woni son défaut ko noon Elhadj Abbas Sarr ko yiyande muɗum Moussa Nia hande o Guy Marius Sagna konngudi makko ko holɗum kanko o wi ko wonde ɓen ɓe ganduɗa kamen goni mawɓe leyɗele Afrique ɓe kala basal ngal ganduɗa nani Afrique ko kañumen tekki ndondi ko wona ɗum ko ɓen ɓe ganduɗa ko kamen goni ko wayno ummiɓe Suisse e ko nandi hen o wi ko holko addi ɗumen ɗon e nder parlement o ala ko mbaɗata ɗon mbete ko invitaɓe walla yiyande makko foof kanko ko enen en cohlani e tubakoɓe hay hunde ko yen daro darde nde ganduɗa ko ɓamtare Afrique wonata heewi noon haalaluji ɗi ganduɗa ha jaggodire waɗi toon hakkude makko e hono makko en sarɗiyankoɓe woɗɓe hande o noon won wiɓe kanko Guy Marius Sagna koye gonga o woni won yaaduɓe makko wonɓe ganduɗa nana poɓɓanamo kelle won wiɓe o Bassirou Diomaye Faye hande o
darde Guy Marius Sagna dari toon nde beele kanko en tant que cuɓaɗo beele omo wawa renditinde CEDEAO e AES beele ina wawa weɓande mo walla beele kanko o nelɗo toon Guy Marius Sagna nde ɗo darde ko kanko foti nelde ɗum toon walla ala ko konnguɗi muɗum kono kadi beele ɗum ɗo kadi addata kanko kerej makko walla caɗele pour wawde mo rendinde ɗeɗo canɗe ɗiɗi e jom min mi namdoma seeɗa hade mi arde min a ruttan kam namda seeɗa hade men yaade beele an aɗa yaade Guy Marius Sagna walla yadanimo min ala min komi leloriɗo ajjunde tan alhamdulillah ajjunde d' accord mimi leliro banque min kala kono wona ɓamtare Afrique tan sawa Seydi Dia beele oɗon ganduno parlement CEDEAO no feewi on meeɗi nande wulago mabɓe parlement CEDEAO on meeɗi nande hebde toon écho en tout cas no haalaluji ɗi kewri e ngol ɗo lawol ni Guy Marius Sagna ne jeeya hen merci beaucoup parlement CEDEAO hewɓe ganduɗa ni boto CEDEAO ne jooɗo walla député ji CEDEAO aɗa anduno e laamu Macky Sall hol jahannoɗo ɓe CEDEAO si non an kay min yimɓe ɗandi yo haal non o mani yo haal ko holɓen hol suɓanoɓe en tout cas ko joyo en jeeya hen podornaji biteɗo Moussa Abdoul Thiam était un député de la CEDEAO ko wat toon mais ko heewi c'est à dire D'accord, aɗandi wonde nde député CEDEAO fittani Yaya Touré ƴetto yimɓe voilà joni hélas aɗa o andi wi ko waaji ɓe potani wodde titonde la pauvreté en Afrique ko l'appauvrissement en Afrique nafiguel ngel seyɗenel ngel so rewɓe jawama ko kañum yewi rewɓe Adjaratou Traoré woyi sayo tan yo Alassane Dramane Ouattara yo yimo rek o waɗi défendre les chefs d'état kono kan haala bonani eɗen mbasi enen Afrique ɓen alɗuɓe hande leyɗele alɗuɓe nder monde non heɗa tan leyɗele alɗuɓe nder monde foof tire leur ressource en Afrique wona Guinée wona Mali wona Sénégal wona Mauritanie wona bangyo bang surtout les pays de l'Afrique de l'Ouest ala ko ngala e ressource ha tenti oɗo ñalawma hande ha joni ressource aji nene jiite gasani ɓeɗen mbiyene mbasi basal en dogan ɗumen koko mbasna so holko wasni ɗumen ɓe nawa 94 milliards ɓe nawa 100 milliards ɓe nawa 200 milliards ɓe ñama 1000 milliards ɓen ñama 1000 milliards to faye miskineɓe walla ɗo miskineɓe mbiya natte e nder galleji mon ɗo ponno hokkede nguuru mumen balle no liggori jomumen mbaɗa tonton mon fof nawa hen ƴelo mum won hol wasnuɓe Afrique wasni Afrique ko ardiɓe Afrique ɓe sabu kala ko foti joguede walla ko foti joguede ha ko leydi ne ɓamto eɗen jogui ɗum en galano worɓe fof ɓe darade so tawi ko segde sarta noon so konngol woni voilà so konngol woni fenade ngol seeye haɗa fi dara sehi chartelo ni haaloɓe les droits de l'homme beele enen ne ganduɗen droit de l'homme kamɓe haɓe gandi droit de l'homme la révolution française ko ñanden c'est Souleymane Baal addi révolution droit de l'homme ko wona hande droit de l'enfant droit de la femme ko wona hande koɓe kalata droit de la femme Afrique debbo hormako walla respecta nde droit debbo laami Afrique nden debbo wawa laamat toon koɓe mbiyata droit de l'homme beele potal nan noon saabu ñande fo aɗa yiyi racisme dans le sport e ko wona le sport ay sa yi États-Unis hoɗo ganduɗa ka sa woni ɓalejo natta saabu amde tubaɓe wonɓe toon Donald Trump wi noon liggotta koye ɓaleɓe laf heɗo ko jinmi wiide Guy Marius Sagna il ne s'est pas montré hande o nawi drapeau Sénégal partout ay heɗo mon koye haalde billahi wallahi Sénégal est bonandi saɗa jogui jurum seeɗe Afrique yabboy saɗa jogui jurum seeɗe e Afrique so tawi tan an aɗa miiji sa lelima ko an goto lelnema ma lelo kaɗon pat ka pali ka nane gafoɗa ñamoma billahi wallahi tallahi a watta contredire Guy Marius Sagna ko haali ko sabu haalan toon no ƴettaki o ƴettaki ko o wi ko ɓe potani wadde titonde he haala ka so juuri walla soko yaaji yanñi ɗum ko Adjaratou Traoré yidde yo Alassane Dramane Ouattara ndar ɗum wi o wi mbimi ko wajiɓe orminde pauvreté orminde basal aɗandi kamɓe konguɗi connami il ne s'est pas arrêté Afrique ko waɗa appauvrir billahi wallahi mais son chef d'état parce qu'il a parlé de nos chefs d'état mais quelqu'un qui manque de respect à nos chefs d'état et nos chefs d'état ce sont nos institutions non ko kullu kañum woni institution kañum woni nokkuji ganduɗa hoorema enen ala fof ko joguiɗa ko kullu ko ɓuri institution yaade président ma de la république an aɗa yawɗum mbele ko kullu ko hulani nestale gonɗo nestale o wima ko nestale gonɗo Europe o e gonɗo Afrique o jiida le taux d'excès en sucre le taux d'excès en sucre mo ñamata hen o ɓe no ñamata ɗum et pourquoi aɓe mbaɗi en empoisonné diabète gonɗo ɗo
maladie ji gonɗi ɗo ɗi ngala en tout toon cas c'est saabi ɗum ko ñamone empoisonnement mo mbaɗa ala kulol haydara e konngudi mara ko conférence de Berlin wona 1885 de nous sommes en 2024 éveil de conscience oui éveil de conscience ça veut dire nde quoi Afrique feccere nde Afrique naajo tabaka wadde Afrique sene fecca walla Afrique ne bata no foti woɗiri fotani tawede non dit pas non on dit pas kadi woni ko rippi wonde ɓen haaji men c'est-à-dire ko invitaɓe te ɗon o adi waɗini ko namdal ɗum ko mbimi une révolution on la force pas minen gona révolution force taki révolution force taki minen min gonani puuleji révolution force taki warɓe hadafi mbari Lumumba mbari Mandela jafo mbari Thomas Sankara mbara ha au gouvernement jowen nde ɗo toɓɓe déterminé et jeune enen sen gandi on prend notre avenir en main non min gona puuleji France walla min gona puuleji Suisse Seydi Niang wallahi ay maayo océan ɓe onon caabi ɗum onon caabi ɓe suwaɓe maayi océan non non c'est bien sûr non je dis non parce que yimɓe ngala hande basal ngal so ɓe jimi nder Afrique onon ay tout ce jomum jogo 50 milliards oɗo état gonɗo par la vérité oɗo état hande gonɗo 50 milliards gonti goɗɗum immigration clandestine wonko ɗum favorise balle kam ɓenen nde ɗo toɓɓere Moussa s'il vous plaît Babacar Sy ɗo haali ɓenen toɓɓere nde eɗen jogui toɓɓe goɗɗe tati d'accord mais ɗo jippi aéroport cogɗo min goppen nde ɗo toɓɓere nde gasi Elage Abbas sabu Allah toɓɓere nde koko gasi en gayni nde ɗo toɓɓere haala fayne toɓɓere wonde nde ma en gartoy oɗo paminen so renaki waɗat numéro 2 d'accord fayne alhaali Suzanne Camara mo ganduɗa jeeya koye terɗe landa APR omo jeeya e sukaɓe ɓe ganduɗa ko enseignant ji landa APR hande o omona e juuɗe lawol tawi ala ko addi ɗum so wona konngudi ɗi ganduɗa o suuti ɗum faade hoorejo leydi ndi président Bassirou Diomaye Faye e on gardiɗo jagorɗe muɗum Elage Abbas ɗiɗo konngudi Suzanne Camara walla nanngal mum ngal addi haalaluji ha keewi hande ina famɗi téléji ɗi jahata walla hay e YouTube hen ina famɗi tan ɗo jahata tawa a yiyani haalaluji makko e sababu nde eɗen gandi leydi Sénégal hande hono ni tan ani Moussa ni ɓe ko to goni ɓe ko ga goni moni foof nana haala ɓe mbi ko gonga makko sababu nde holɗum saabu wonnoɓe ɗo ɓe no mbaɗatno ni alay sago kanko ne hande yoɓe daro nde ɗon darde ɓe joftoro hono noon hande ɗin konngudi makko an holno nanguirɗa so wona ko adedi fof bon min mbeɗa yonno ɗum ah bon aɗa andi to mankar mi yonnude ɗum woni je l'ai toujours dit et je l'ai toujours défendu mbi moi je respecte beaucoup nos institutions par ce que so neɗɗo yeehi ha wiyama président de la république on o woni ko gandanɗa hoore ma kanko woni titone meɗen par ce que ala poste gonɗo dow makko wadde sa respectani président ma rek a wawata wadde respecté président ji goɗɗi ɗum woni ko heɓti ko Guy Marius Sagna il ne peut pas respecter les autres présidents d'Afrique parce qu'il ne respecte pas ses présidents il n'a pas Suzanne Camara jimmi sa yimɓe artire Guy Marius Sagna rek ko yiddi wi tan ko deftere jangguirte ko deftere bandum joni Suzanne Camara non mi wiyani noon o foti wadde mbimi sa ñamli saɗa ñamla kala kaɗa ñamla e aduna ñamlu ko moƴƴi saɗa yiɗi yoɓede ko moƴƴere sa ñamli bonande fad aɗa foti wawde yoɓede bonande a meeɗa nande ɗo gasta a meeɗa nande ɗo yomi comme par exemple oɗo président gonɗo somi ummima ɗo comme jahawma ɗum délogé a meeɗa nande ɗo somi ummima comme oɗo o warat kam walla mo waram oɗo gonɗo o warat kam walla mo waram te pourtant ko chef d'état de a nani ɗum ɗo iti wona pourtant jomumen mbaɗa kaydal Ahmed Suzanne Camara ko hayli ko o reftike keɓi kayli peut être won keɓi kayli ko ganduɗa hoore ma natani haqqille makko o yeddi e kono noon neɗɗo ne wawi yeddude tawa wonno haalili Elage yeddude ko yeddude tan yeddude ala Elage kalden gonga neɗɗo ne wawi yeddude aɗa wawi yeddude halima yeddude ko yeddude indirectement halima yeddude indirectement et directement ko yeddude tan wiide sali ko wiide nde ala ɗum ko ala tan hay sa welama to kala sa wiide tan carrément nangamo nangamo en tant que chef d'état anen man ko mbi moi no haaldini kanko vraiment konngudi makko tellement nos institutions parce que mbeɗa andi institution en ngala ko ɓuuri institution hen meɗen parce que les hommes passent et les institutions elles restent ɗo président Macky Sall wona hol konngol bongol coofgol ngol o haalaka o wiyama ɗo ko sukuni pourtant o muni woppi o ƴettama ɗo jimnama makko ƴettama ɗo
a faami o woppi mais pour min ko addi ko ɗum ɗon beele woppi tan jomayne forcément so ari kañum ne so ƴettama yo woppu non aɗa andi mun fof e baawal muñal muɗum mais jiɗmi wi tan sa yi ɗum ɗo waɗi tan ko jomumen goni ke yoɓede ñamade men par ce que mbaɗin ɗum waɗi saɗa ñamla ko moƴƴi joni noon wadde beele wona Moussa Niang wadde mataw joftodiral ngal wadde ko ha e noɓe mbini hanki won jayndeji par ce que kanko jafoɗa kanko adma todde konngol oɗo mais kanko président de la république o jooɗima yesso jayndiyanko fof o wi kanko arani ɗo pour yoftodirede yo continue on lancé o wasa yoftodirede o jogo ɓerde muñal hay ƴattiɗomo fof yo woppu tan yaa mais ɗum ɗon kadi ko procureur e hoore muɗum yeehi waɗi autosaisir e oɗon alhaali Moussa Niang hannde o Ahmed Suzanne Camara eɗen gandi kañum ina jeeya e yimɓe landa APR ɓe ganduɗa haalaluji mumen toujours ene jiyeteno hayde Macky Sall woni ɗo nde en jii jalte hen sahaji aɗa yiya jaltuɗo tan kanko ne o yalta te des fois o yalta taw ko konnguɗi ɗi ganduɗa ko konnguɗi kantoriɗɗi walla konnguɗi kawniɗi seeɗa faade e jabtade e ko nandi hen hande o kamɓe beele aɗa yaadi eno Elage wini ɓe hande ko ni mbaɗatno tan minenne min gari ko noon min mbaɗata janggo e jaam caɗele ɗe hande nguleki ki o wondi toon ki ko kanko tinata ɗum noon ay Suzanne Camara ken tampini koye mumen tan ay opposition o woodi wowɓe wadde opposé no woodi susɓe wadde opposé no woodi anduɓe holno waɗite opposé no woodi ay injure ala foti jeeya wona e fijirde hay nokku ƴattore jeeya surtout ƴattore faade kalifaɗo wona président ni on supérieur ɓurɗomo grade walla ɓurɗomo duuɓi konngol bongol faade mum wonni ko yonani kamɓe ɓennuɓe konngel koɓe kalano e Macky Sall goto yonata so tawi tan a woni tan gonanɗo Allah kongi woni kongi jottama min j'étais contre Ousmane Sonko woni e kongi ɗi haalano ko en fait woni discours aji ɗi waɗata c'est haineux wonko jangguinte sukaɓe walla wonko nannire koye mabɓe ko Ousmane Sonko fuɗɗi ɗo débat ji vulgaire débat ji caltiɗɗi outrage à magistrat e ko way noon an mi heftinima janggo e jaam ko ni wiya noon policier ji walla ko way noon donc yidde wiide tan ay saɗa aña añir seese saɗa yiiɗe yiiɗir seese aussi quoi ay ɓe kullu Sénégal tan wonde koko lampa kamɓe gandi contact oɗo woni so gari ɓe payno jungo maɓɓe tan huɓɓat ɗo nimɓinno fof les jeunes d'hommes fof ma leer taw yara noon kamɓe ngu wonɓe ɗo Diomaye Sonko en kala ƴettiɗo koye mabɓe tuubni kala bawɗo hande wiide konngol bongol walla jooɗade débat ay hewɓe gandi activisme koye laamu Diomaye na koye opposition mabɓe hay goto annano activisme hewɓe gandi jomum wona caggal leydi ne ƴetto président koye mabɓe jomum ƴettoje bonde biyoje bonde Macky Sall il a été beaucoup tolérant billahi wallahi taala si j'étais à sa place moni fof fa ɗum 20 ans ala to yummunen ndewata walla bamunen ndewata ha jomum yalta prison président ƴettoɗa kam ya Congo kala hunde Denis Sassou Nguesso ay hirsata Abouba ala picce konngol gorol hay inde makko ni jomum ni kula wadde prononcé ɗo jomum huccire président wiye yummun président ni wano alano puɗɗo ɗum alan puɗɗo haalde e président kongi bonɗi maître Abdoulaye Wade kañum fuɗɗi ɗo haalde Macky Sall kongi bonɗi Macky Sall woppirimo noon rutti innirimo stade so stade so wirti mom ko yoɗo fof ɓerdam nde bonat stade fof no yiddire Sadio Mané wona Abdoulaye Wade ƴettorode président fof innire stade non Abbas mum koye haalde fattan falmi liɓe ƴetta famille liɓe oto coupe ɗum ɗo am filam quoi hojomaji men gasi wadde ko yidde wi tan Suzanne Camara oto yaltu ɓawo janggo oto yaltu mo wuuri oto yaltu mo wurti ɗum ɗo ko foti gasde so hay so tawi kamɓe puɗɗuno ɗum ni ɗum ɗo ko foti gasde hay so kamɓe puɗɗuno aussi fotani wonde tan ko tawde woni kamɓe ko ni ɓe gorno a gadi goɗɗo ne so ari o woore noon ɗum enene koye meɗen enen poti daranade yo itte ha laaɓa aɗa andi nous avons des présidents rewɓe ɗoyti quel que soit alpha ayi Diomaye oɗo kalteɗa nde c'est sûr et certain que pour les 5 ans qu'il va régner il va marquer son nom moyma 5 ans regnata 5 ans ɗum o wawa yewtude ɗum dañde 56% ɗum noon en wawa yewtude ɗum en tout cas ɗum ko Allah 3 millions pare fat 55% e 3 millions pare wadde ayi 3 millions pare ayi no wayi ayi no wayi men gare nden toɓɓen men gare nden toɓɓen ayi no wayi ƴeew Halima comprendre président de la République Macky Sall
neɗɗo moƴƴo c'est-à-dire 3 millions pare o ay Abdoulaye Daoud Abdoulaye Wade Abdoulaye Daoud fuudiri Abdoulaye Daoud Diallo c'est ça mais c'est très normal waɗi kam fuudirani Abdoulaye Daoud parce que je sais que Abdoulaye Daoud a fait beaucoup de choses hojomaji meɗen gasi min je respecte mbeɗa waɗi respecté yimɓe ganduɗoma non fat ko waɗi non joni a wi kam woɗum Moussa muñinammi wasa coupure ko waɗi non sa ardemi Abdoulaye Daoud tan haalani non muñinammi haale hojomaji meɗen ko gasi ɗon oɗo Elage muñinammi haale kala ko Abdoulaye Wade somi gasni mani jaboma Abdoulaye Daoud waɗi Abdoulaye Daoud Diallo il est le seul mo ganduɗa hoorema Elage Abdoulaye Daoud Diallo wona je suis désolé Abdoulaye Daoud wona débat mais voilà joni mi arte Abdoulaye Wade mo wino ay Abdoulaye Wade mbimi Abdoulaye Wade ƴetti Macky Sall eyyi d' accord wona min idima wiide noon mbimi min idima wiide ko min idima wiide konngol bongol idi yaltude ke biide président Macky Sall huccite président Macky Sall wi ɗum hay ka sukuru o wi jimnam ko noon mbimi ko toon konngol bongol idi ar mais le fait que président Macky Sall en indom stade mbimi ko président Macky Sall ɓuriɓe par ce que mbaɗɗoɗa jaafoɗa o waɗi o yaafi o rutti o wi kala mennoɗo wonde ɗo aɗa woni homme d' état a faami wonko mbaɗɗa ɗo ko waɗi fayida mi innirma hunde mbasa gona immortel Elage Abdoulaye Wade hayso yi stade makko nen ɗon Elage Bass joni jokkiren ɗon e toɓɓere meɗen nayaɓire nde ko gonka landa APR hande wono jiiruɗa gonka landa APR en jii to banggue lundagol ngol hani won wiyoɓe beele kamɓe koɓe hulɓe lundaɓe walla ɓe lundade walla ɓe ganda holno lundorte e ko nandi hen saabu deƴƴere mabɓe juuti kono kadi en jii hewɓe nana cortone mbiya jalti APR ɗum foof de Amadou Ba ha hande kañum wiyani wonde ko darnuɗo landa walla ko darnuɗo mouvement walla goɗɗum eyyi aɗa andi Amadou Ba kala ɓurɗo hulde reede aduna Amadou Ba wallata e on banggue wiide nde APR anda opposition ɗum kadi ko haalde ko wela par ce que APR fuɗɗiri ke opposition 3 ans de l' opposition hen ɓe gonno après mbaɗi accédé au pouvoir a faami donc pour kamɓe ɓe gandi holko ɓe meeɗi opposition ɓe meeɗi pouvoir ɓe duttime opposition moi je pense que là y a pas de problème aɗa holto probléme woni probléme o woni comme par exemple ɓeɓe gandanɗa hoore ma que way kono ko mbiyata ko mbuubu ay mbuubu ɗo leppi fof ko ɗon juurto tan waɗi suukara ɗo tanken waɗi suukar ɗum waɗi leppi jomumen ngara suukar o gasi walla ɗum ni tan e ganja e dewɗo e jooma en o noon jiya département Podor o kamɓe jagano jooma e sac mum o hojomaji men jeehi on jaha PRD heño Elage yimo omo jaggani jooma e sac mum nder palais woni holon Elage wat terminer rapidement jinmi wi tan comme par exemple hande deƴƴere Amadou Ba nde ko presque wona deƴƴere aɗen won deƴƴere ko haala ene waɗi won deƴƴere ko ɗum haala eyyi c'est à dire ko yaltani tan o haali mais aɗen safal haala pulaar jogui konngol gotol e puutoroni ɓe mbi kala ko ɓi capata yaltini bawal nani ɗum ko toyi koye nder tillisa eyyi sa yi comme par exemple hande ko wayno Ali Salen ko wayno Cheikh Oumar Anen ko wayno Abdoulatif mbawi yaltude jalti mbi e wonde kañumen jalti te pay ko toyi Amadou Ba wadde fitti wonko ɓe gandi toon wonko Amadou Ba woni Amadou Ba ko yaltinani Moussa yiyande ma wonko APR e morlal jiire tan laafa dawnani guppol ɓe o haalɗo ɓe fof gona les ténors de l'APR e darɓe gonan APR Abdoulaye Daoud Diallo Cheikh Oumar Anen Abdoulatif Coulibaly Abdoulaye Daoud Diallo kalami Abdoulaye Daoud Diallo tan Abdoulaye Daoud Diallo maire de Boké Diallo ɓe oui wona président conseil économique social et environnemental mara witta raw wol guitom comme namdi ala Moussa ittaka kay hol guitom wadde jooma en wona kañumen jiiron conseil wondi ko ɗon gandata Elage konngol kannugol Elage Bass ay konngol kannugol nani Elage eɗen keddoɗa toɓɓere eɗen keddoɗa toɓɓere joni Elage ana waɗani maîtrise ni slogan ma o jommi ko jommi jahle eyyi d' accord ay jommi jahle o jommi jahle eyyi d' accord ɗacci toon Abdoulaye Daoud mais d' accord ɗum oppiron Abdoulaye Daoud Diallo yo ɓooy tan amin mi mbimami ko laafa dawnani guppol a meeɗi tan neɗɗo tinma amin a faami joni jimmi wiide so tawi non attends ay minen lafaji kewɗi joguiɗa noon Moussa ay minen saballa Moussa nder APR min ay politique ko cuusal tan politique ko ɓurɗo wawde wadde tan
politique ko ɓurɗo wawde yenede ɓurɗo wawde nananede il n'a pas fait les bancs Qui ça? Il n'a pas beaucoup de diplômes holone fatan mais o waɗini œuvre fuurankoɓe ko ganduɗa ko nguɗo laamu e laamu ɓennugu e laamuji ɓennuɗi meeɗa waɗa ɗum fuura minen ko on min gomi e APR woni l'honorable député le maire des Agnam Farba Ngom ko waɗen fuurankoɓe hay goto waɗani ɗum Abdoulaye Daouda Diallo heeɓi laamu guile e holon guile e laamu Abdoulaye Wade woni Dakar Dem Diguen e ko wayno Farba Ngom on simple député mais waɗi hôpital ganduɗa hannde kala ko jinɗa ƴew Touba ko Ablaye waɗi ko waɗi ala minen Ablaye waɗi min Allah Ablaye waɗi min Ablaye itti min e jogar hande so Diomaye walla Sonko so yiɗi ɗuggide les CDI keɓaɗe e nder Matam so yiɗi ɗuggide les CDI so tawi Abdoulaye Daouda Diallo hokkino le même nombre de CDI walla Cheikh Oumar Anne hokkino le même nombre de CDI suhaɓe fuurankoɓe goyta chômage je jure wallahi sur les 5 ans on so yaltani ha joni ko yiɗi jabar lamdal ma ko yiɗi jabar lamdal ma on so yaltani haale APR kala kalɗo ko zéro Abdoulaye Coulibaly en je suis on woni le général de l'APR Farba Ngom donc on haala yimɓe toɓɓere men wattininde nde hojomaji men gasi e morlal jiire non an yafoto parce que aɗa pourquoi mbimi je suis vraiment désolé minutaji ho minutaji ho gasi haalani ha gongol je suis désolé minutaji ko gasi hande saɗa haala APR le cœur de l'APR a wawa yaltinen Abdoulaye Daouda hol baɗɗomo mana waɗi mum a wawa yaltinen Abdoulaye ala mara waɗi mi waɗanimo ko kanko aɗa holno waɗi hoore makko nde président Macky Sall dadi nde a faami dadi nde wi ene yalta ko kanko dadi o yaari o yaade muɗum o yeeyi galleji makko o yaade muɗum o yeeyi auto ji makko o yaade muɗum o yeeyi kala ko jogni aduna makko o yaade muɗum Allah hokkimo pouvoir o gagni do ko laami ko il a fait pas mal de choses mi yani dans le département Podor mais dans le Sénégal c'est pas pour rien ce n'est pas haalnam ko holton en tout cas partout aɗa salimi aɗa holko limere ko seeɗa c'est holton ko seeɗa limere men gasi ha laabi seeɗa baɗɗo seeɗa limata ko baɗɗo seeɗa limata ay woppanam haala hôpital je suis tout à fait d'accord moi j'ai rien contre Farba Ngom moi j'ai rien contre Farba Ngom ay Farba Ngom je sais que c'est un grand monsieur Farba Ngom a fait pour le Fouta goto waɗa ɗum arrête non arrête de dire des bêtises ça c'est des bêtises ça c'est des bêtises andu ala Farba Ngom ko waɗani Fouta hol waɗa ɗum Fouta andu diwan ma waɗa ɗum Fouta so tawino département goɗɗi manni ɗum département ji mumen ils sont copiés sur Farba Ngom département de Podor a toujours gagné c'est pas pour rien qu'il gagne pour le compte de holno foti ndemoɗon soblene bona ɗum kay ya pour cette solution ɗum ya mani waɗami solution ça c'est pas non jo on solution ngoni Moussa Nia wondude Elhadj Bassar on wi ça c'est pas le Fouta c'est pas tout simplement le département de Podor non je dis ñett ça je dis ñett en jetti en jarni Podor wayani heɗotonoɓe ɓe walla yeɓatnoɓe jaafa ɗon en jetti ɗumen kañumen kala en jarni bandiraɓe kadi ɓe ganduɗa ene gacci hakkillaji men walla ine batti hakkillaji men no fewi e yewtere nde kala e saaha hande ko toɓɓe joyi gadduno ɗen kono malheureusement temps o hokkani en sababu nde gossodiral hakkude Moussa Niang e Elhadj Bassar Elhadj haade men ummade ɗo kam mi salmina ɓinguelam Mohamed Ndiaye ko ɓinguelam ɓi miñam Dieynaba Dia vraiment ko cuhlel tusel kono kañum nene watti hakkille no fewi e yewtere nde Mohamed bébé a salminama Seydou Ndiaye Diata Mohamed Rasoul Ndiaye en calminimo kanko yimmako Dieynaba Dia Allah jarama on jarama en jetti bandiraɓe ɓe kala to mbawi wonde kono kadi en ñaguima yafuya no yewtere nde yaari ni yoɓe gandu tan kadi hen saahaji ko noon hen saahaji ni wonɓe ganduɗa kañumen ko ni ɓuuri yidde ko ni tan so tawi ɓe jalti ɓe gona neɗɗo goto ko jiyanɗe ɗe tan certi kono anniyaji ɗi e pandali ɗe foof ko gotum ɗum noon gasi ko ɗum ɗo wonno ko gaddunoɗen hannde e pamen pamminen aadi men so tawi gueɗo ñaawi ko aset paaɗo ɗo e nden yo jaam jogo on jogowo min on jarama